اللهم صل على سيدنا محمد شق الجودين على محمد يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. شغل فادي جند آدي جند weltare jondi pulagu e bambago homo jooni jonde nde homo jooɗana jonde to jonde jooɗa holi bandiraɓe tawtoraɓe jonde holi saha min jooɗi jonde nde holi hitande min jooɗi jonde nde holi ɗum kadi momin jooɗi jonde nde holi pullo kamɓe jertere ine jooɗi hande ne yewta jonde jooɗani nde wambaɓe mon sehilaɓe mon rendaɓe gundamata no kala e saaha bangi kolli ɗi nan toon ɗi ko min ba gueele dangar mi jam ba demba dangar mi jagge dande guitare mi ñamen ba Huseyni Demba Diagne mawni amen sehil amen jaajijo amen tendara gurdamon no kala e saha si Kalidou Hammadi minen ɓe tawda hande minen ƴeewta gorko kawel najo kandumo haɗata o docteur wasmi jatigi ɗenni e bonaji ko bawlani e saɗata jama kala je ñagotoɓe jamɗi taƴuri jamde jaam ñallowa mo nafo wuro soɗo e ladde rokki heɓtani ñammini tunnani calni waynani waabi wabtani Diallo Samba Amadou noddirteɗo Samba Ɓuraynoto o pullo kanɗo hande min jonni jonde si wayner kaset deuxième mois l'an 2012 ɗo e capitale Mauritanie Nouakchott Seydi Diallo an e yiɗɓe ma e sehilaɓe ma e banda en ɓi pullo keɗotoɗo inde maɗa welto e keɗotoɗo banda o welto kala min beltinira ɗum jonde joɗade nde wonde sehil makko dendaɗo gurdamata kala e saha ba Abdoulaye Abou Samba Oumar Mariata en jamɗi taƴuri jamde jaam ñalla wala bonani ɗi ko bawlani yeeso janggani wurduɓe kaddaga bari Boubou Hamidou Sabayel goto e jallitiri cuwalli waji jamban sama lama dembere jamba je bewla mba jambama konne nantake Diallo Saykou wa Ibrahima aliou haɓetaki hamata ha gasilata jama kala je ñagoto Abdourahmane Jakaria minen ɓe hande tawdaɗo e jonde siwayner kaset min mbadda ɗo hande komin gowi waddude kadi nde tawno aduna ko jiiɗa ko e ñalade tan wuurde bonani mayde bonani boni tan e aduna ko wasde saaha so neɗɗo wuritina kasoma yimajji toujours en kalda e fof guenon suɓira kollal dira sali baji dane ɓurgo pullo bawɗo fiyande e gaynaka Diallo Samba Amadou noddirteɗo Samba Ɓuray joɗima jonde aadi jonde weltare o wawat tande wallahi ko weltade jonde pulagu joɗiɗo nde tawtara kaset o e pulagu kadi mbaɗo heɗoyade kaset o o wima senkimi ɗum e weltare manno bandiraɓe ko beltino Diallo albarka ayi ñamanodi wiyetake bisimillahi sinno tawi no kolli amen ɗi koni nayyi gonno wallahi soɗi coynimama ɗi kunat
gorko pullo min baddiɗo ñaam gollude si kaalido amadi hitande meɗen lan 2011 aduna noon ko jiiɗa ko e nelal moni fof ko tawri bamum ko wallahi ɗum woni ko tampude nde tawno kala ko jiiɗa ina heddi wadde ina heddi welde jomiraɗo subhanahu wa taala ko weeli allah wamin to ɓay goto miña en ɓeeno poti mawna en ɓeeno poti ɓiɓe bammaɓe e hoddiɓe ma e yaadiɓe maɗa ɓi pullo keɗotoɗo inde maɗa welto ɓi pullo keɗotoɗo banda o welto kala min beltinira ɗum jonde jooɗaɗe nde tawno aɗa miiji ko heewi ina bona e jawdi dimo tawa albarka ala hen a yii ko rokka ñama kala je ñagotoɓe ko ma yaadi majjani dokku ɗo ina yejita ɗo ka ɗo ina yejita kono jomiraɗo subhanahu wa taala o ka yejita seydi diallo hande somin jooɗima min kuufima miɗen jewta wallahi min ganani komin kaali saabu komin jewta e mako timmata e kaset goto timmata e jamma goto timmata e ñalawma goto timmata e yontere wotere timmata e lewru wotiru timmata e hata hitande wotere wallahi min kaala hunde heddo hunde tiggaji ɗo ele heɓe kan ƴeewa seña deña e dogani yalla giriwani ñagotoɓe diallo samba amadou ɗo dirteɗo samba ɓuuray gorko pullo wi salmini o wi sukaɓe worɓe fulɓe rimɓe tan eɓe jooɗi ɓe ɗon e tawtara kase bo andi inde muɗum e bo andani inde muɗum o teddinira ɗum jonde jooɗade nde e dow inde ba abdoullahi abou samba bari boubou hamidou samayel diallo say kuyero Ibrahim Aliou Abdourahmane Jakaya e tamaman kadi yimɓe galle ɓe no poti hay goto woppani ñama 500 ɓiya e weltare man no bandiraɓe ko beltiɗo pullo albaraka ayi ko jaaɗen kala ina hani garten e mbaggu worɓe cagaraje mo saɗaji kake o so saydi ayi ɗo ɗumɗi ko ñalade wuurde aduna he bonani mayde hen kadi bonani boni tan e aduna ko waji saaha so neɗɗo wuuritina kaso mayi majje seydi diallo gurdamana woodi nafoore hacca hamma buubu yaaya karima pullo bawɗuɗo fiyande gayna gorko pullo mo dogani yalno ɓe riwani ñagotoɓe kalda e beele heɓe kadi ƴeewa señade ñaaƴe diallo samba amadou noddirteɗo samba ɓuuray o wi sa arte mbaggu worɓe wallahi ko aaƴi bile aaƴi sal ade aaƴi mbiɗi fittude aaƴi e dow inde so haruna demba ɗiɗi hamadi ko kañum on bonani ration ma kaani wiyeteno so yaɓɓe naɗo jaɓɓi taƴuɗi jamde jamde cam haruna ifra pullo mo haɓetaki haɓata halta silata ñama kala jeeñagoto e bati jani abda ba moussa adama e diallo amadou mamadou si amadou samba diallo ɗahiru samba e diallo aliou dawde ko waɗa kayitol 1000 ugiya ujunere mbuɗu tawa ko beltiɗo si kaalido hamadi sinno wona ko ɓenni bani adama ala ko daari nden eɗen jooɗo koccen kolli meɗen koɗen jaru kaalen haala buubu arɗo galaw silamaka arɗo silamaka omoro soto nde mamoudou e malala arti e zamanuji meɗen koccen kolli meɗen koɗen jaru kalten ñaam golluje sukaɓe worɓe fulɓe rimɓereneɓe tawa wona mi nani wite men ɗe bawɗen hen saabu somi hoɗi 85 so saydi sillirel cagarajo mo saɗani kaake o e mataw so en namnama résultat o immade nokku biyeteɗo melga ha addanma yen ɗum wiyete bourfa ko goɗɗo kullo o heddi ɗum e jiilo ko bañi mille koyno ha natanma nokku biyeteɗo tisil laki so en namnama ñamgolluji sukaɓe wonɓe fuɗe wallahi ine gasa wonde taw on ko mbawɗa yewtande fuɗago bisimilla ma sikaliɗo ambadi yewtu fuɗago kono fadami seeɗa de hade mayade goto e jalli jeeɗi tiwalli waali jambani sama lama dembere jam diallo say ko yero o wima
mi ugiya ujunnaje tati bisimilla ma yewtu pulago sabu pulago ana hani yewtede kalden dere hebe ganyewa se nyaage nyaaj ba Abdoulaye Abou Samba Oumar Mariata wi mi salminima ba alhamdulillahi rabbil alamin Allah sagal yetude jomda subhanahu wa ta'ala e Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Qadir Allah wa jabate dungal Allah wana yetu en sukaɓe taniraɓe jaaje ɓe e alamina bammi sidiki bundu bannadu kumba kumari ko ili bana Moussa silkaliɗo Hammadi gorko mabo jonta ɗo alhamdulillah lan 2012 hande min naati capital Mauritanie hande alhamdulillah jomira subhanahu wa ta'ala o rendini en jonde en joɗotima gorko pullo dañƴo gonɗo karan sire delluwar Diallo Samba Amadou ko sehil makko gueɗo makko o jetteɗo Samba Houraye ko sehil makko ha woni gonga ɓe jarɗi ko weeli ɓe jarɗi ko haaɗi alay saago noon so kolli koccama gorko pullo ina yewte o tawtorako hay sinno tawino ko jeyde wonno saka wonti wambaɓe ine koɗa ine jewta ha surtout kadi ko 96 o saydi sillire canarajo mo saɗani kajo Diallo Samba Amadou no jetteɗo Samba Houraye ɗo hande e Nouakchott ɗo joɗiɗen kase ɗo kase ɗo fayi heɗoyede ko nokku biyeteɗo Sinthiou Mbal leydi Sénégal tuggan ma ko e Sinthiou Mbal leydi Sénégal ha yottanima ɗo wiyete Ɓokki Diawe yottanima to wiyete Demba Thila addan ma to wiyete Kawi yahan ma to wiyete Kobillo Diaw ɓi Diawo e ɓi Kawel najo e ɓi Perejo ɓi Canarajo e ɓi Jengello e ɓi Jalaro ɓi Boseyaji hay goto fani inde muɗum e yettode muɗum mo waɗa kayitol 500 ugiya e weltare si Kalidou Hammadi bisimilla yewtu pulago o sabu pulago ana hani yewtede bani adama ina wuɗanno e mere sakandera Allah jarama bambaɗo Allah sago ka sago en kuufi hande noon gorko pullo japperi toon japperi jappe wufiɗɗo e ladde bañal toon bañal akkude Mouhamadou tawena kawko wona aɗeni jibiɗeɓe ɓe wona ɓe min mbiyata Ammadi manallah kawellaji jam en kuufi aynaɓe jawdalle birama soway wuuro galaje kartaji barkiji ndewe hiilade jawɓe mbaɗe mbatto mbardane ñamale kono ɓuura mbaja mamma a nani pullo ba ɗiɗo makko seeri makko noon jaadiɗo makko en jiiri ɗum guite en kuufi aynaɓe beri Altunusi Sambala labba doga jeeri korɗile ñaabine daade fulɓe ɓerɓe ndeɓe teddini gaynaka nanguɓe kumen parabdallaji mbaɗi ɗum gaynako nayi to jalluɓe to e barinaɓe ɓe fo hande wona eɓe jooɗi 1 heure ji pula goo fo jooɗima ɗo jooɗi so jomiraɗo subahanahu wa taala jaɓi noon ma mbaɗɗum pecce hande so jomiraɗo subahanahu wa taala jaɓi hande mi wima konkoni wuɗatno mere sakade rawande summadji Diallo waɗami seeɗa si Kalidou Hammadi ɗen jewten jamɗi taƴori jamɗe jam ñalla waala bari Boubou Hamidou Samayel Samba Amadou omo weltinira jonde joɗade nde Diallo Samba Amadou noddirteɗo Samba Houraye gorko pullo joɗanaɗo jonde siwde o wi pulago way kono berfetti bamami ni kala gol taƴƴa hen wallahi kosam ina ara o wi kadi omo wiya gacca hake koli ɗi ina beelamo bari wallahi hay sa haalani miɗen gandi pullo bari o wima 2000 ugiya ujunnaje ɗiɗi muɗu ko e weltare kanko bari Boubou Hamidou Samayel bari sinno tawino hoddugele Dangaru e miñum ba Demba Dangaru guitar ba Housseni Demba Dialy sinno tawino koɗi nayyi soɗi coyni mama wallahi ɗi funat bari Boubou Hamidou Samayel o gorko pullo waɗi déplacement leydi Sahel naati ɗo wiyete Lubboyre galle babam min mbaddi nallabo
nayi ɗi nani baali ɗi nani laboɗa bagene danga mi rokkima ndimangu e kaake muɗum ko bari Boubou Hamidou Samba pullo bari hande so en joɗodima ɗo wallahi a hersani kolli ɗi kersani wambaɓe ɓe kersani kadi min ganani komin kaalema jamdi taƴori jamde jaam ñalla wala baban sagataɓe so ladde natama yumande ako toɓe sare nde natama pullo o rokki hettani ñammini turnani jalni waynani goto e péri anta Moussa Samba Allah doga jaam ilo fernoɓe ndema teddini gaynaka wulle asko hoota e jawda lebirama sowa wuro guelajo alfa faye mamdo pullo bari albarka mbaɗɗa ko jikku ma so timo wiyama waɗi jikku muɗum mettini jikku o moƴƴa so jikkuma o haalama a mettinta bari Boubou Hamidou inde ma nde wona jogga ngori leydi he so ngori fini subaka fiƴi babje muɗum nde e becce mum he diwan o fof ina fotta kono so jaggama hirsama waɗama sa dañtine ndeyantani hen goto ina wawani toujours noon omo sawnodira e gorko pullo dañƴo gonɗo 40 guello so Demba Tiiɗo dogani yalloɓe riwani ñagotoɓe kala mina bambi sidiki bisimilla ma yewtu pulago o saabu pulago ana hani yewtede ɓural noon en ɗo kam mbaɗa haali gonga noon ko kalɗa e gorko ɗo pereje o kalɗa e makko ko gonga ko haalanma ko woni deftere ba Abdoulaye Abou Samba Oumar Mariata o wima ɗo puɗɗiɗa golle haala ɗo 1000 ugiya ujunere mbuɗu bisimilla ma tawa kadi ko juɓɓema ɗino 2011 ɗo en makson jamde taƴori jamde jaam ñalla wala ba Abdoulaye Abou Samba Oumar Mariata guiɗo bawɗum hay so yaare fiɗima hodduma ko cikku ba toujours e kalɗa e ko ɗeɗon sumina korlal juuɗe salifaji dane Diallo Samba Amadou no detteɗo Samba Houraye o wi sa arte juuɗi mo wi 2011 ɗo en makson ba Abdoulaye Abou Samba Oumar Mariata o wi tugganma hande ɗo e capital Mauritanie yahatma to leydi Mali to tottanma leydi Sénégal ni ɓi pullo taweteɗo hen o woppaɗi inde yeytode o wima kay toon mi ɗugiya ujunere Boubou komo beltini pullo albarka dogani yalloɓe riwani ñagotoɓe jamdi taƴori jamde jaam yallah wala haali tan ko mbayani saabu ɗo giwɗa ɗo bonani Diallo Samba Amadou pullo albarka en cettani armudi arnaje mo yimɓe gonno mamu ñande sare kayna Diallo Samba Amadou noddirteɗo Samba Houraye o wi en cettani e jonde joɗade o wi ina woodi mawɗiraɓe Diallo Mamadou Amadou so Mouhamadou Bou so Abou Alassane Babou Adama ndi Amadou Mamadou ndi Ibrahima Moussa ba Mamadou Samba ñaami 500 ugi e weltare man no bandiraɓe ko beltiɗo pullal bala tan bele heɓe garñe wase ñaague ña e ñangiɗi baɗɗori jamde jaam ñallah ala guiɗo bawa ɗilli pullal bala ba Ibrahima Aliou dogani yalloɓe riwani ñagotoɓe o wima si Kalidou Hamadi o salminima ba o wi sa joɗotima e Diallo Samba Amadou ɓuɗɗirteɗo Samba Houraye e dow inde bari Boubou Hamidou Samba Yelle Diallo Saybou Yero Diallo Abdourahmane Jakaria Amin ba Gueye Dangar ba Demba Dangar ba Ousseyni Demba Diagne o wima 2000 ugiya e weltare bisimilla ma ba jamde taƴori jamde jaam yallah wala gorko pullo ko dogani yalloɓe riwani yagotoɓe baban sagataɓe so ladde natama yuman yagotoɓe sare nde natama tawa nafataɓe nafa wonde umtaji aɗa miiji ko boni ko bonani kone ma bon ala ko ari dumade sona laamu Allah ko bonnanda pullo albarka jima nafo woyi ɗuɗɗoɗo e ladde gorko jom pour woyi pullo jom pour Abdourahmane Jakaria o wi ko enen kalɗo ɗo de ko ardi fof mi salminima o wi ko ardi fof ɓoytinaɗo sehilaɓe ba Ibrahima Aliou Deme Diallo Saydou Yero bari Boubou Hamidou Samba Yelle o wi
wima senge sa ujiya ko beltiɗo pullah baraka haɓata haalta silla dañama kala de ñamaton jallo say ko yero kalɗe tani woɗeri ɓenda suɓe awdi sabbore gatamare golɗo pullo mo haala muɗum hewani golɗi bamɗani wima ko dañƴo filisire weltare inde bandiraɓe rewɓe e dow inde bandiraɓe makko rewɓe Jallo Samba Samba Délégué Jallo Samba Demba e sehil makko dendaɗo ɓurno aduna kala e sa Jallo Samba Demba ko mawni Jallo Samba Demba o wi inde mum e dow inde muɗum e Jallo Iba o yeƴƴitani Jallo Iba e Jallo Abou e Jallo Abou weltima wala waɗi firtinde o wima so weltima te o yeƴƴita ɓeɗo inde maɓɓe inde maɓɓe e jettoɗe maɓɓe ñaama min ɗum yew ñeere muɗum tawa ko beltino pullah albaraka ba Abdoullahi Abou Samba Oumar o yimɓe salminima ɓuri sarde juli lan 2011 mbiɗe ko président weltare wallahi omo foti weltade saabi ɗum ko siwoynere e dow inde min ba Guele Dangar ba Demba Dangaru Diagne ba Husseini Demba Diagne Singalidou Hammadi Jallo Samba Amadou jewteɗo bari Bukko Hamidou Samayel ba Ibrahima Aliou Demba Jallo Saydou Gueye weƴitani Ja Ali Ulle Bodi Jallo Hamadou Ousseydi ɓe ko to e ceewe tawete ɗuggan ma ko e ceewe leydi aynaɓe nayyi ha yettanima to wiyete dañcani yettanima to wiyete Sinthioumal yettanima to wiyete Koɓɓinɗo Diaw yahanma to wiyete Kéré ñama 500 uji e weltare man no bandiraɓe ko bakkiɗiɗo e lamɗo subahanahu wa taala aynaɓe jaw so ɗiɗo daɓɓude wiitama noon so tawni aɗa janga wiyaɗa wirnitama japperi ɗono japperi ɗum fiɗɗo e ladde bañam ɗono bañam kaset ma nani so lamɗo Allah ñaawima kaset o heɗo nokku wiyete Sénégal leydi wiyeteɗi Guele Dangar sippoɓe kawel naɓe noon e sippoɓe Diaw e sippoɓe aynaɓe Peri Anta Moussa e yalal ɓe makelo kaset o so jomiraɗo subahanahu wa taala jaɓi nokkuɗo wiyete Wuro Sow ɗo woni ɗumde mawde nde koy min koci to ayi hande noon mamin gaari yewtidema so jomiraɗo subahanahu wa taala jaɓi ayi Guele Dangar lekki noon so ɓuranima darde ittantama nangue hay wawetake mi wawetake ɗo waali fof wawa bandu men to aynaɓe kawi kasen ma nani eɗen ñagui jomiraɗo subahanahu wa taala yen mbattu kasen goɗɗo o on noon tawi yen kaseta jakkuɓe meɗe wonmane wanono ɗon jaafo siko jomiraɗo subahanahu wa taala o wi kulli nafsin jaaguidel mawti nan walde ɗo waali fof waɗa wuuro japperi ɗono japperi wuuro fuɗɗo e ladde bañan ɗono bañan ayi kasen ma nani yamo Diallo kadi jeeri cuwaɗe waɗa jambere Samba Lamou Demba aya hawta e sakate pullo mbiya ɗum Allah ittam no waɗi mini waɗa mino sakate pullo oɗo wayi ni mi tawno no mbaɗa ni bonani ayi wa Guele Dangar mi haalanima ha heewi bisimilla mi wima dadol fof wala yiirani fabudu taat gata maɗa yanani wiɗo yiɗi tellima tan yan fabudu hacca dadi mum mawɗi ni miɗo huɓɓodirɗo e pullam giɗam Habibam sehlam gila hande arani pullo gari bisimilla
badami seeɗa si kaaliɗo hammadi kalde docteur wasɓe jaatini nanndi ɓe Diallo Samba Amadou noddirteɗo Samba Houraye wima si kaaliɗo hammadi ɗo jewtata ɗo mo jogii heen piɗisire weltare wima 2000 ukiya ujunnaji jokka ko jewtata ko ina welimo sanne bisimilla ma cheikh bagele tangaru ni woni ɓurde wona Allah adno heedi tan sa hocci ɓurde lampol ɗo no dili ni dillani woppu ɓiɗɗo ala hen Allah mi haala ni ñande wenon ɗumɓe ka woni énergie haala ka woni énergie koni ayi sa kacci leydi Sénégal ma wiyen jiidi so kaccataji kaldoyi so jomiraɗo subhanahu wa taala tan ma wiyen jiidi ayi ako taniragal ako waaji Diallo Sine kalde Diallo sayyi salminima duɗinde ba Ibrahima Ali Dem Diallo Samba Amadou noddirteɗo Samba Houraye e Diallo Abdourahmani Jakaria bari Boubou Hamidou Sabay ba Demba Dangar ba Ousseynou Demba Diagne si kaaliɗo hammadi ba inde maɓɓe jettode maɓɓe ñaami 2000 ukiya weltama no bandiraɓe ko beltiɗo pulloɓe wala haɗɓe ley heeɓe kadi ƴeewa se ñaaƴe ñaaƴe bonani jikko wawlani yeeso jaggaji wurtuɓe kadi addimo nafo woy wuro luutotoɗo e ladde gorko yum gongori pullo jom pulpuli waɗɗo mi koolo tello nangue nangue Seydi Diallo gorko pullo mijiɗo ko boni ko boni ko bonani kone ma bonama ko ardi ba sono alama Allah bakijo komin jomum suwa on so barke faɗi duuɓe danan leeɗi cukayel mala ngel wiyete ko mowtu kake ma kono sa wuuri a dañat bene min jewtiri arɗo ɓi arnajo ko yimɓe poliɗoma ñande saare kaya basiɗi kuulani hamattumani puulo ñande dagle ñaaki leydi aynaɓe kay marago biyeteɗi bawuɗo kal biyeteɗi bawi ɗon tawɓe ba debba kuulani hamattumani puulo wonani jikko ɓawlani yeeso Diallo Abdoullahi Mamadou May Sali ja adama hammadi jakiri noddirteɗo siɗi mari ñamde saƴori jamde jamni Allah maalo e jawo yero Souleymane yero mo haɓetaki haɓata haalta sino dañama kala jeeyaɓo par toujours deɗen kalda e bari Boubou Hamidou Samayel o wi komo dañi piɗisire weltare so taw woni ko pulagu Mauritanie e pulagu Sénégal e pulagu Mali jontiɗo hande en garti kadi e landeɓe kadi basimo pulani hamattumani o wi tuggatma ko e capital Mauritanie ha yahanma capital Sénégal ha yahanma capital Mali o wi ina haani so yidde dawi fodde haala nelal muɗum o wi pulago o yo weltode kanko mbaɗi Boubou Hamidou Samayel wallahi ko beltiɗo jague holla binde fille riwa cuurki gorko pullomo bonani jikko mawlani yeeso o wi ha jonde kanko arti yewtide e meɗen kanko mbaɗi Boubou Hamidou Samayel o wi tamaman pulago jooɗiɗo e dow inde gorko pullo jeeteɗo Diallo Samba Amadou noddirteɗo Samba Houraye ba Abdoulaye Abou Samba Oumar e Diallo Saygo Yero ba Ibrahima Aliou Demba e Diallo Abdourahmane Jakaria o wiyoɓe beltode kanko ko beltiɗo ñaami 500 ugi e weltare wonna bandiraɓe ko beltiɗo pullo albaraka
haɗɓe le heɓe garƴewa sey ñaague ñaaje jangguiɗi paɗɗori jamde jamdi ñalla wala gorko pullo mo dogani ñalloɓe riwani ñagotoɓe baban sagataɓe so ladde natama ɗumon ñagotoɓe sare nde natama aɗa miiji ko boni ko boni ko bonani kode ma bonala ko andi ma sona laamu Allah ko gonɗa anda pullo albarka saɗa yewta yewta tawɗo yewtede saɗa bata wallahi bat tawɗo batede nde tawno so hokki yiɗe so hokki hoole fene ferlo e hakkude kiñon haala ɓe ɗum gonga ko ñalani golle ɗum mo gollana e hunde yewtantake hunde waɗi addi haali sukamo waɗani on woni mawɗo feno min mbaɗi ɗum min golli ɗum ga taw fenen jiɗi men gollata kañum tawa Allah suurima ɗum bari ko wattake e hoore muɗum jamde taƴori jamde jam Allah waala bisimilla ma si kaali to hammadi yewtu pula ko waɗi buubu hamid o wima kayitoɗo min ɗugiya bisimilla ma jokka golle ko kalata ko ine weeli ɓen